Bandiraɓe e sehilaaɓe on calminama on juurama namdade so tawi ko jamme kisal woni to gonɗon. Bandiraɓe e sehilaaɓe en mbayri naade en mbayri addude ko faate fina tawa men en mbayri addude pular wi walla siftanam ɗo hande bandiraɓe e sehilaaɓe jinnomi ko addan ɗon ko wiyete Daarol. Giɗam mine giɗam Alsan Job min meeɗi joddade tan min kaala min jewta ha wontini min bindi kay Daarol yidde darande on ɗum ƴewde holno jiruɗon on histoire holko pamɗon surtout histoire. Woodi saanga e saangaaji to wurro Sammba kangue oolel e nder mbundu ceedu nguleeki e keneeli tampinii diiwaan o fof ɓoyli wurro Sammba kangue oolel fof korrii ha heddii wooturu. Hay yiide koode ñalawma ɓuri weebde e yiide huddo feccere jawdi wurro fof ngofiima kulhuli e nganumo woni ngoƴa neɗɗo kala. Usman joom galle astu sabu wonde nofal gotal rewi haala debbo mum filliti ɗannade o woppi sehil mako Amadou joom galle Penda. Usman arani Amadou min jalli bowal ha hiiri. Amadou arti galle mum arti yeso no ɓawli arti salminani artu ene tummini ene jooɗi bange mum ene joñi bange mum. Penda yurni ha ɓooyi wimo an kam Amadou holko woni? Amadou jaɓaki. Amadou holko woni? Amadou ha joni jaɓaki. Amadou aɗa jooɗi a haalata a ñamata aɗa tummini a naati a salminani holko mbimami holko mbanmami walla holko woni ko jam? Amadou girniti tan wimo an Penda sengtomi. Penda wimo somi sengtimama holto cengotomi? Amadou ndaari Penda tan jotti wayno jando quoi jotti wimo jeeboy min de Usman wonko haalanimi eno hulɓini. Penda wonno mi meeɗino dañde ɗen yewtere. Penda wimo chéri en kaaldino ɗum en ɓiino ɗum kam wonata a yahata ete komi cowiɗo no cowrimi ni sa yehi a naati e nder ladde mi yiyatama holno mbaɗami. Joni noon Amadou wimo giɗoy somi jooɗima ɗo holko nafata en ngala mbaali en ngala leydi komi bajjo jam jiɗanmami chéri. Penda woppu mi yaha somi yettoyimo mi liggo mi daña mi juurma kangue. Hay Usman debbo mum wimo so ɗannaki oko namdoto dande mum. Penda jaabimo wimo giɗoy mi wondaka kangue mi wondaka kalis gurdam ma ɓuranimi ɗum fof ñaagoɗen Allah wallahi giɗo ala no Allah waɗata. Babam ne jogi gese ar liggo hen waɗ hen doole ma Allah tan wawi fof tinno giɗoy yejjit kan haalo. Amadou jaabimo chéri komi jalateɗo goto fof neɗɗanno min mi jooɗo tan mbeɗe yaha gese ko gongo kalda pendoy kono noon giƴiraɓam fof nana jeehi ette puɗɗima firtude. Penda jaabi wimo giɗoy tinno heɗomi no muñani cuurki fof ɗañata ƴulmere
gooto fof e arsuko mum. Amadou jaabimo wimo pendoy jaloy jambere natti jogade galle saka humtude haajuji mum. On saha Ousmane ene yetti galle mum. Astu jaɓɓimo. Ousmane ko an arti mi fewni bagasuji ma hay demba ndar o étage mo montini ni ko ni jinmi nane hawa ne wasomi jeere sa yi o wutte mo fiiɗi kangeji sa andi non Ousmane sa andi a wawa wonde gorko kalanami dokkami dandam. Ousmane jaabimo wimo chéri aɗandi ko an tan jinmi. Amadou tardinimi Penda oko naati e hakkille mako wi ko yahata kono min kaldi o wi ha weeta o haalanami. Astu jaabimo Penda wondi ko ala ko yiɗi an ɓuri Amadou laabi temedere woppu ha weeta mi yaha to Penda mi waajomo. Ousmane jaabimo ƴeewi wadde ha weeta tan arlelo chéri an tigi woni debbo ko ni debbo wayata. Astu ari yetti damal galle Penda fuggi baafal kon Penda jaabimo holiyo bisimilla naat o naati ɓe calmondiri et tout ça donc ha ngayni Penda wimo bisimilla ma. Astu wimo ko jam addimo kono en yinno yewtidde mako. Idi taw ko namdade mo wiide mo Penda hanki ayi jeere. Penda wimo mi yehi jeere. Ayi sa yehi jeere forcément ayi Hawa. Penda wimo mi yi Hawa. Ayi o wutte mo ɓorni. Ayi di kangeji ho fawiɗi. Ayi no way jogade dole no way wojjude ni. Penda wimo machallah mi yi hay. Ayi astu wimo ayi étage mo jom galle mako montini o. Astu wimo ayi no étage o way yode. Penda wimo mi yi machallah. Astu wimo Penda mbete ayida dañde ɗum. Penda wimo astu ko Allah hokkata goto fof e arsuho mum. Penda arsuho ma dilline. Astu holko adduma? Penda addimi ko Amadou gorko ne foti ɗannade liggade fewnude debbo mum fewnude galle mum kono wiide an yo Amadou jooɗo oɗon goni e basal ɗum wawa wonde. Woppu o yaha o tardini min Ousmane yiɗi yaade. Astu heɗomi ga wonki ɓurinimi kalis wonki ɓurinimi jawdi wonde gorko fawahi ɗon Ousmane ne wasi sibu jogade debbo no mani ɗum kay hay yaade majjude nadde e ladde ɓuri wondude e baɗo no mani. Allah no wawi o yaha Allah hokka mo debbo kulɗo Allah debbo jiɗɗo mo curowo mo taw wana baɗo no mani. Astu adandi ko woni gongo hoccu paɗe ma lawol nana. Penda ko ɗum jaɓotoɗami Penda ha yeso ho lawol mayi Ousmanam yaha ɗanno artira waɗami dow taw an e Amadou ko lesten gonɗon. Penda hocci paɗe mum ena laawi ena yaha tan ena wuuɓa ena yaha tan vite ha yetti galle mumen. Ousmane ayi ko Penda waɗimi ko omo woya carrément comédie tan 100%. Ayi ko Penda waɗimi ko Penda ƴatti
seeki wuttam wi mi ala gorko hande mi ala gorko jango ka suusa yaade o wi Amadou wondaka ma o wi ka ɗayɗo mo ala capacité o wi ala fof to njahata a haalat tan Ousmane nofal gotal ɓiɗa ko Amadou wi noon daro mi yaha toon joni mi règle ɗum no foti réglirede ni on saha galle Penda Amadou arti galle Penda an koy aɗa yomi ko woni Penda jaabimo giɗoy wallahi komi naƴƴo astu ari ɗo ne yennami wi ko min hadma yaade ala fof ko heddinimi kono haydara ha yeeso ko laawol Amadou jaabimo wimo Penda ha weta mi yaha toon Ousmane ko sehilam Ousmane ko giɗam so min kaldi tan min pamodirat yehi ha weti Amadou hacciti waɗi ko fonno wadde juuli etc yehi wayni Penda omo yaha galle Ousmane ko subaha law o yehi galle Ousmane o yetti kon assalamu aleykum maaleykum salam ko astu jabbimo astu salminimo ɓe calmodiri comme il faut quoi et ensuite astu non Amadou wimo to Ousmane woni astu wimo Ousmane ala ɗo Amadou wimo ni joni subaha law holto Ousmane fotata yaade astu wimo joni de ɗaccumomi tali Amadou girnidi tan wimo tali ko jam holto fay astu wimo Dakar so ummima Dakar o faya Farais Amadou ummi tan girnidi tan hocci paɗe mum yehi ena doga tan yetti tali soyni tali o soyni Ousmane ena jolo noddimo Ousmane nanani Ousmane jole oto yehi lawol mum Amadou wayno janowo ni rumti arti to bange astu wimo astu haalanam ko to mbawmi hebdemo ko haali to fay Penda wi kam hanki holko kaaluɗon astu wimo Amadou haydara de haade mbiɗa yahani haade mbiɗa wona gorko Ousmane kam yehi Amadou wimo ni tan taw waynaaki waɗani min de Ousmane betti kam astu jaabimo wimo Amadou mi haalanma Ousmane wi kam ka wona gorko a leltinimo a tardinimo a ala capacité o alda e ma haaju hankantine on gonda classe o ɗannima mbiɗa ka dannaki jooɗo jonde ma Amadou jaabimo wi Ousmane wi noon ey ha yeeso ko laawol mi harminimo noon ha to haram haaɗi Amadou rumti yehi eno hoota ena mettini ena ɓernde makko ena muusi sehil makko yehi kono sehil makko haali e makko ko fewani omo hulani sehil makko omo mettinani sehil makko tout est mélangé quoi hoore makko fof hakkillo fof o jiiɓi o yetti Penda faddimo wimo Amadou holko woni Amadou wimo Penda Ousmane betti kam Penda wimo jam ko woni Amadou wimo o ɗannima I holɗen joni ayimo ala ne jettimi tawa oto makko yehi ko astu wima astu wi ala fof ko Ousmane heddinimi mi wona gorko mi tartinimo Penda ndeysan Penda ndarimo noon ena yurmimo kadi ena mettini wimo Amadou jaabimo wimo ala Penda min kay mi harminimo Penda wimo Amadou astu wima noon hoto heɗo o debbo penali tan ko seytane ko dendinowo ko jiiɓowo Amadou jaabimo wimo Penda mi harmini Ousmane to yiɗi fof
yo maaye mi wondaaka